en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñe windere feeñay ɓatake bindaɗo nasande nogas duƴal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo ɓatake men ko fate cellal ɓalli no gowɗen wadde kala alhamis en kalinɗo henna e jewte men cellal ɓalli mbiɗen lekki ki ganduɗen ki gonɗinɗen ki jaɓɗen ene yaawi safrude sellina on ñawɗo ko ñamde baniraɗo debbo goto joguinoɗo caɗele e kala saaha so ñawi horoto ñamde saaha ko guite yimɓe saaha ni ko hunoko makko sofata kono nde o hutori oɗo saaha o yiitimen hoore makko no feewi woɗɓe e woɗɓe ɓattakuji men nanɗo ɗum noon musidɓe tedduɓe so tawi on dafama walla en dafama woto kersen ñamde woto ɗaccu ha porseɗa ñaam so yiɗi yimɓe mbima ka ñawkiniɗo so yiɗi ɓe mbima ka pawgi kiniɗo ñaam wat karaw ma wat gosi ma ƴeew heeñere juɗanɗa ñaama harir ma ndu heewa ƴeewa lipton walla kenkeliba jara ha becce ma ɗe ngula jara ndiyam lotoɗa ɓanduma ha laaɓa mbaɗa latima urɗo ƴeewa daram ma pewɗo berta e mbajjuma walla berta e leeso ma walla berta e matla ma leloɗa aɗa wifo aɗa heeɗo yewtoɓe ñawɗo heeɗo yewtoɓe kono ñaam ha reedu ma ndu heewa so yiɗi tuta ha laaɓa kono ñaam tan yo wano ɓakkere nanga longere beddoɗa e ɓalal ma dañ ko saami kono ma dañ ko nangi ko tuɗɗa ko kala ma dañ ko heddi ɗum rokkanma sembe e gurdam sa welsidima ha ñoodo bini gorko ma dogma walla joom suudu ma dogma sa welsidima ha ñoodo bini aduna dogma ay keddoɗa banggue aɗa sikki aɗa luuɓa an e hoore ma ganda e hoore ma ɗum noon neɗɗo pap yo jogo cellal mum e jungo mum jogo cellal ma e jungo ma cafra hoore ma ganda aduna men hande o kala belsiniɗo ha ñoodo bini ko jurum tan eskay ko yurmini koy o waasi gaɓule o waasi ɗum o waasi dote kanko e fooƴi ko an e hoore ma ɗum no moni kala yo nankito nangto a tiiɗ saabu hande en jii mayiɗeli hande ɗi pap ko yangue sa maayi tan ɓe gubbima ɓe garti pomno damkon kon pommo jawkon kon piya e leydi aɓe ñama maaro aɓe kaala téléji kaala radio eɓe kaala gurdama no ɓe ciftortama ni te alami aɓe kala jaban adduwa hay soɓe duwani mama yahata hayɗa saabu hankadi ni ɓerɗe natti wonde hen ko wonanno hen ko ɗum noon mbaɗo fo nankito ha tiiɗ on wasi en joguimi faade rendo ngo jafoɗon no fewi musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe taweteɓe ɓogui karalle eɗen gowi haalde ɗo e kala saaha ko fate banggue sifa leɗɗe eɗen gandi en kalinɗo hen no condi gooti ene wiye bicarbonate hakke waɗi ɗo tour de monde hittande ujunnaje ɗe 16 hewɓe dañini hen jaam alhamdulillah en jettiri ɗum Allah
en kaalinɗo hen gili ganja woni ñebedayi moringa eɗen gandi ko plante baɗɗo important no feewi ha ganduɗa hande kañum e laalo fewnirte ko jawdine ñaama beele daña aafiya ɗum kam haalaka neɗɗo ha tenti debbo ɓesɗo alhamdulillah hewɓe dañi hen aafiya en gaddiɗo hen hande noon lekki gooti plante mo ganduɗa hande aduna kala ne hutoromo holko jeeyi sababu catal tambingal cellal ɓalli windere ene ñoƴƴi hen Afrique teni kadi ganduɗa kamɓe ɓe kutoro aduna kala ne hutoro musidɓe tedduɓe taw ganduɗa ko ittata ko ñaw malaria waɗanma malaria ha laaɓa itta ɗum ne safra hoore musande ne safra estomac ne safra gonduɗo e ella muusa o hande kin lekki hande akireme e Sénégal akireme Guinée akireme Mali Côte d'Ivoire Burkina Faso Niger Nigeria Cameroun Gabon kono ko ɓuri wawde hutorede koye leydi Congo Kinshasa sabi gandi Congo ko leydi kewdi plante woni leɗɗe loraɗe ha ganduɗa médecin janoɗo janggoyde Amérique ha arti nde andi paline kewɗe gandi paludisme winon ko enen woni ene mbiyata jontinoje walla pawle kono kamɓe to banggue Afrique central mbiya ɗum ko malaria nde o arti hawo tawi eɗen gandi koɗɗen koye nokkuji kewɗi ɓowɗi walla nokkuji ɗi ganduɗa saaha aɗi ñidde seeɗa heew ɓowɗi ñooke mum ha tendi koye Afrique central e gandi kalami ko ɗum tagui paali kewani eggude ɗi nokkuji a yarat poɗɗe ha ma ya sellata nde o witti haw winti kiɗo hen lekki aw heeɓi hen ko laaɓi ni woni o elmini kala ko ene wiye foɗɗere taw fewnata ɗum ko ɓeeɗo henna tambiɓe cellal ɓalli windere nde o elmini ɗum OMS hanti hankkadin o rutti e oɗon plante woni ɗen leɗɗe ɓe guittat haako ɓe pewna ɗum ha feewa ɓe pasna ɗum no comme neɗɗo pasnowo kenkeli bani ha fasa sukaɓe sene naata école kala yontere jomen jarne goto kala koppu no wuldini nde wonata balɗe tati musidɓe tedduɓe taw diwan o kala seere paludisme docteur eɓe diwan oɗon kala gacci ha laaɓi paate on sifa on laari ɗeɗo balɗe de commentaire uji mum ene patta holko jeeyi sababu université Amérique naɓe tooɗo to banggue witta paludisme ɓe koliti ko jeeyi sababu Afrique naɓe duttata koye wittuɗeɗo gueɗe ha mba fabade koye men hande heewiɗo garɗa e galle patron mawɗo ko wayno Amérique walla Chine walla Canada walla nokkuji goɗɗi mawɗi tawa ɗon captiére joɗɗo ne waɗa ndiyam ngulɗam ne waɗa nder to comme genre ɗaɗi berem refini ne jillodira ɗaɗi ko kin lekki woni ɗon jomum ne siwane yara sa yeehi ko wayno Chine walla Japon sa ari kamɓe teddini ko ngulɗam ɗam ngulɗam noon ko kin lekki wonata nder ɓe gulda ndiyam ha wuula mbaɗa hen lekki ji ɓe gudda ha masma sundirta ɓe ciiwa jiyani wona keelɗam ne wona keelam no comme hanti hankadi enen warga koma wojja haɗe ɓe ɓawlude kenkeli ba koma wojja haɗe ɓawlu kono kamɓe yo heelɗu tan heelɗa jomum yara ɗum woni ene foftina ɓandu ayi kaɗam ngulɗam ɗam seeɗa yanti e galɗon leggal so naati e nder ɗaɗima sukkitat kala ko sukkino ko wona ɗum ko masodira deña ɓandu maɗa yenna ɓandu maɗa foftina ɓandu maɗa kala ɗo musalla wonno e nder ɗaɗi ɗi wonata koye soorade ene itta ɗum Allah ne rokki men kono goram complexe so gore men taɓaki naati pharmacie soodi foɗɗere nde a handaɗo fewna tene aɗana jeyɗigi lekki fewni ɗum woni hanki ko mawɗo leydi Sénégal wi toon to Paris heccanki so tawi woni oɗo henna vaccin anti coronavirus o iwi koye lekki ki Allah tagui nanaɗa hen holko saabi amin jogui machine aji mi jogui foof dokke amin tan systéme o min pewnana koye amin vaccin o musidɓe tedde yonti ɗaccen funtede ɗon woni eɗen jetta docteur Djiby Sow eɗen jetta docteur Djiby Sy eɗen jetta safriyankoɓe fulɓe nantiɓe hen ha tiiɗi nantuɗe hen ha ɓuura tidde woto goppe
so yiɗi aduna ñiŋa mon woto ngoppe leɗɗe mon woto ngoppe aduna fof ko hen faati sabu ɗeɗe leɗɗe jarten ɗe pop ko plante mo kuutotoɗon o ko on plante woni ɗo hen heddoto noon ko alay sago dañen sifa hono wawata hutorede ha goto kala wawa yitade hoɗum taw gañotako. Artemisia eɗen gandi nde ñaw coronavirus feeñi adi haalde ki lekki aki safra coronavirus caggal nde paali ɓe cafriranno ɗum ko leydi Congo docteur goto leydi Congo ha ganduɗa Madagascar ƴetti hen watti hen likkitaji kewɗi kono hande sa ari e Sénégal to banggue réseau Thiès ko guesse makki woni ɗon no foti ki nanata milliard uji par hitande no foti ki nanata milliard uji par hitande ɗo joni hande e nder leydi Sénégal sa naate pharmacie ji a wiɓe tan Artemisia tawatande kene wanna paquetaji ay carton ngaji ɗiɗi beddorɗen ɗi battete koye machine ngaji pewne waɗeno comme lahas ɓurɗo yodde ki waɗe nder aki waɗi leɗɗe makki no comme kenkeli ba unaɗo ni no comme kenkeli ba unaɗo walla no comme yeelowo ko unako no gueloɗe men unaɗe ni tawane fewna ɗon ne winda hen prix mum ne winda hen programme mum no yarata pap numéro ji téléphone ngaji tappa ha fewi min killeki gadimi yiide ki koye debbo goto gabonaise omo jogui korel mum o sowno ɗum ko leydi Côte d'Ivoire ɓe mbatti kom no poɗɗon hono no poɗɗe moringa fewnirte hande e nder leydi Côte d'Ivoire ha toon to Benin ko hono on sifa mbimomi mo grand sœur kiɗo lekki woni o wi ɗum ɗo henna ko Artemisia kono noon ki ɓuuri wawde yeeytoɗo sa ko wayno hedde Côte d'Ivoire toon connomi ɗum o wi kanko sagi mo soɗɗi ɗum koto banggue règle douloureux omo jogui hen so tawi are makko yeeso ngo waɗat puƴe wona koye harlade ene muusa kono noon sababu nde kiiɗo lekki o dañen jaam tena ki meeɗa rewde e nder laboratoire uji Europe naaɓe ni Amérique naaɓe ni Asie naaɓe ki fewna temedere dow temedere ko Benin hakkude Benin e Côte d'Ivoire musidɓe tedduɓe ɗum noon ki remete hande won safroɓe hande médecine traditionnellement woni tradipraticien nanɗo henna e Dakar école goto nanɗo henna ko école tradipraticien nanɗo to Dar es Salaam nanɗo woɗɗani hakkude Kirma Sall Tivaouane Peulh en wonde a Pixi nanɗo kala sifa lekki nanɗon lora musidɓe tedduɓe kono sa ari tawata toon ko joolaji seeraɓe woɗɓe nan toon hakkiɓe kala sifa analyse hande mbaɗa hen ɓe pewna ɗum ha watta yaade hande yoga e nokkuji men ko wayno pharmacie ji men hande sa yi ko wayno tunisienne Syrie en ko wayno Syrie walla nokkuji goɗɗi kala jiiɗa pharmacie ma yiɗon pharmacie traditionnel sa yi hay to banggue Asie ko ɗum woni toon Inde ko ɗum woni toon pourquoi enen Afrique naaɓe ha hande e mbaɗi complexe min jimmi ko docteur eɓe men ɓe onon docteur eɓe hettoɓe min kalami go wonde partout waɗoɓe jewte tinnoɗe dokke courage Afrique naaɓe ɗe ruttade e gueɗe mumen mballonɓe noon wittoji ɗi mbaɗɗon e ɗemɗe janane e gande janane kala nde ñaw ari on jooɗoto ha ɓe dañana amen safara jimon e oɗon kayit tindinon amen koɓe mbi ko garte bitte won e plantuji mballon yimɓe no jaltire caɗele ɗum woni gonga dokkon sembe safroɓe men e holpeje ɗe ɓe ƴettata ha safara ɓuura garɗude yaade jamanu min ko on sifa jinmi mbason ñingdeɓe mbasi koɓe jogui ko moƴƴani walla ko mamiraɓe jogui ko fewani ala woto wi a janggi ɗemgal janangal a watti wadde costume cravate hanti han kadi ne yi pharmacie garɗinama yonnama pentirama wattama no comme genre hanti sifa yonnama mbiyaɗo ñinga ko mamma joguino ko taw ko ɗum woni gonga neɗɗo yo rento on sifa ɗum woni complexe on complexe o iwani en elminat koye men suka men so gari janggo donka dañde ñiiɓal ɗum waɗi hande enen koye men en donki dañde ñiiɓal nde tawno nde gande mawmen bonna ha boni ngam bonnira wiye ɗum ne harmi yadani diina yadani civilisation yadani pinal bonnuɗen hande en gande koye men joom suudu ma ñawa safroye to sereraɓe ñawa safroye to bamarankoɓe ñawa safroye ha to joolaji mbari yimɓe ko ndi ko hamnade
alay sago gartene koye men musidɓe tedduɓe kala mon jiɗɗo yo tappa Artemisia leydi Chine kala neɗɗo joguiɗo paali sa natte pharmacie ko ki dokketoɗa hakkille waɗa e paquet aji mum ki dokketoɗa ko kanki dokkerɗa ɓe peeɗo mbatta ɗum foɗɗere wonande mo yiiɗa yarde ngulɗam yara foɗɗere nde mais kattanɗo jarɗo ngulɗam awa jogade malaria awa jogade hoore musande awa jogade estomac awa jogade les règles douloureux awa jogade ɗum jamais musidɓe tedduɓe gartene koye men Allah subahanahu wa taala walla en il faut jaɓen wittude so en bitti kadi en gaddi alay sago jannguɓe ɗemɗe janane ɓe ɓe jaɓa wallidde no yimɓeɓe cafrodi nde taw neɗɗo wawa wiide ene wuura kala nde dafeɗa jaaha to docteur haade ma yiide ɗum joɓa ujunnaji 2 walla joɓa 600 ñalawma no woruno sa yettima ɓoɗɗo reedu ma ɓoɗɗo hoore ma ŋaaɓa guite ma takka microyel ngel e becce ma takka ngela e keeci ma wima ya foof doole ɗojjir seesa ɗojjuga ɗojjuto tan fooɗa kayit winnanma ordinansel manggal ngal ganduɗan yaha 13 000 14 000 ujunnaji 2 ujunnaji 400 ujunnaji 600 ujunnaji 3 ujunnaji 300 mo ganduɗa ala hay ko ñaami so windanama oɗo ordonnance hoɗo fayi newnanen yimɓeɓe e wittoji moƴƴi ɗi yoɗi care saabu kamɓe ɓen wittuɓe ɗum ɓe kalni ɗum koye ɗemɗe mabɓe ɓe kalata ɗum koye téléji mabɓe ɓe kutoro ɗum e galleji mabɓe enen ɓe nanata ɗum ɓe so tawi onon nanoɓe ɗum ɓe on kalanta ɗum yimɓeɓe ɓe duttoto tan koye leptade saabu ala kala foɗɗere wonde pharmacie nde ala effet ko noonne kadi leɗɗe men ɗe jogiri effet ji pop ne waɗi effet heddoto noon goto kala yo andu no safrori Allah subhanahu wa taala walla en tinnoɗen no moƴƴi lawƴen ƴiiƴemeje men lawƴiren ɗum leɗɗe men eɗen jogui leɗɗe moƴƴe jogui falaƴel nan ɗon ko leɗɗe moƴƴe eɗen jogui koyle nan ɗon ko leɗɗe moƴƴe eɗen jogui duunoɓe nan ɗon ko leɗɗe moƴƴe ala ko ɓuuri ɗum moƴƴude jare kenkeli ba on ngala kafe jare kenkeli ba ko leɗɗe moƴƴe woto maɗe complexe woto nawe koye mon ɗo en jettaki woto miɗen diwna koye men taw ko ari ko woni ton ko kayitaji coomaɗi awa hay janggande hoore maɗa Allah subhanahu wa taala walla en eɗen garta seeɗa to banggue ñawɗo ene sohli yewtidede nayejo ene sohli yewtidede ñawɗo ene sohli yewtidede nayejo ene sohli yewtidede tawno neɗɗo so yeehi ha dañi duuɓi seeɗa moƴƴata ko ɓiɓɓe makko taromo wona tan yon daw ndema tan garton tan goto fof fay suudu mum lelo son poftima seeɗa gaare takkuɗe yummon walla takkuɗon bammon ma on nan kon meeɗano nante ma o haalan mon ko on gandano ma o haalan mon ko ganduɗon jejjiɗon ciftoron ma jurum makko naate mon ma jurum mon naate makko ma korsa ɓeydo ma cellal makko artu ma o wontu tawa miijota ko boni saabu wawi jooɗaɗo miijo gorko makko jaaɗo ko maayiɗo haw watta yiide maayɓe e yeeso makko walla jooɗo miijo joom suudu makko maayiɗo jaaɗo giƴi ko maayiɗo jaaɗo sehil makko maayiɗo jaaɗo bandi ko ɓii ko maayiɓe jeehi ha wonta psychologiquement e nder miijoji makko haw watta yiide maayiɓe watti hankadi ni kala ɓoccitiɗo e taniraɓe makko walla ɓoccitiɗo e bandiraɓe makko walla ɓoccitiɗo yimɓe galle mum gari jodde makko o wattata ko haalde haala maayiɓe men kaaride hankadi haalata ko haala maayiɓe kanko de ko goɗɗo ɗo joni o yaaha ayi kala nde jiiɗa neɗɗo watti haalde haala maayiɓe woni ko yiya taw wona gonga analyse uji ɗi moƴƴani so tawi ko oɗa analyse woni gandal ko bone waɗete wona analyse moƴƴo taguimo haal ɗum tan ko yewede mais so tawi a ɓattimama yewtude makko omo haalanma no ɓe gurdirno hanki an hoore ma haqqille ma one alɗa hen
kankone omo suusa hen aɗa alɗa hen omo suusa hen omo sella hen omo yejjita ko muusatamo omo yejjita nayewu ngu omo arta aɗa wonta omo arta aɗa wonta jiitoɗa hoore ma o yiito hoore makko ɗum woni wosta wosti ɗo mbawa toon fiɓade kono nayeɓe men ko yeebaɓe ha tentiki nguli koɓe yeebaɓe to banggue ñamde koɓe yeebaɓe to banggue yarde koɓe yeebaɓe to banggue pap ɗiɗo barmeji ande baƴƴinteɗi so tawi ko ɗiɗo hen nayeɓeɓe ñamminde koɓe yeebaɓe koɓe yeebaɓe min wima koɓe yeebaɓe koɓe maayi ɓe heege ɓe ngala koɓe ñaami ɓe ngala koɓe jaari hay goto men toppitaki mawɗo mum nayeji mum en toppitaki ɓe ɓenan lemmini kalisaji banque ɓenana mahi galleji ha tooɓi ɓenana nelda halisaji rewɓe jananɓe ɓenana mbaɗa ko beela aɗa dacci nayeji maɗa a darnanta ɗum hay barmiyel ko yiɗi bouillon nan ɗon omo yiɗi laru nan ɗon omo yiɗi ñiiri lerɓundi nan ɗon ko ɗum wo andi waɗanma ko yiɗi ko haɗema ko yaade pomnoɗa gayi aɗa feewi leydi aɗa wara aɗa nodda silkiji aɗa nodda pap taw ko heege warimo yumma bamma ma ko heege wari ɗum taw ko an jeeyi responsable goto men kala yo salo wonde responsable ñawnude goɗɗo walla mayde goɗɗo goto men kala yo wat fodde nde guddirten buuɗaliru mede ko heewiɗo debbo woni ñaw joom galle mum walla mayde joom galle mum walla ɓiɗɗo woni sababu ne ñaw bamum walla mayde bamum heewiɗo joom galle woni ñaw joom suudu mum walla ñaw ɓiyum walla ñaw hoddiɓe mum goto e men kala ene wona responsable mayde neɗɗo taw a tinani a tinani wonɗo mbaddata e neɗɗo ha tasio mum ngabba o maaya hen taw ko an woni sababu tawa a jaɓani tawa a anda an ɓiɗɗo wonɗo aaƴotoɗa jinnaɗo ma wonɗo purƴinta jinnaɗo ma wonɗo ndiwata jamma aɗa yalta jinnaɗo ma andayma ka gujjo walla ka gandaɗo o heɓa tasio ha tasio ngabba o yana o nawi hôpital o naata kooma o maaya taw ko an woni sababu an warimo goto men kala yo salo wonde sababu warde goɗɗo relation so natti moƴƴude ceerte mbason wuurde haabde e bonnude inde e mette debbo yaha ha daña rafi walla gorko yaha ha daña rafi walla ɓiɗɗo yaha ha rokka jinnaɗo mum rafi ɗe gueɗe kala yo joomen ndento ɗum musidɓe tedduɓe allah subahanahu wa taala walla en so buuɗaliri men nde feeri feeñe windere feeñje ɓattake cellal ɓalli musidɗo moon juɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimala kijjam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe